Bismillahi rahmani rahim. Musidɗo an tedduɗo, aynu korka ma kan. Wata wonu aadenjo ñallirɗo a ñaama, a yara, a hoora. Mo golliri fenaande, o wowli fenaande himo hoori, o waɗi piiji bonɗi himo hoori, aray Allah lanɗo wawɗo on haccaaka, o haajaaka e ko on ɗon acci ñaamugol e yarugol. Nelaaɗo meɗen Muhammadun alayhi salatu wassalamu ɓe maaki, "Man lam yada'a qawla zuri wal amala bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah." Ɓe maaki mo accaali wowlugol fenaande, ma gollirgol fenaande, Allah lanɗo wawɗo on haajaaka e ko on ɗon acci ñaamugol, e ko on ɗon acci yarugol kon. Awa wata fenu, wata gollel fenaande, wata waɗu follo falla hiɗa hoori, sina ɗum haray korka ma kan ka sellaali. Nelaaɗo meɗen maaki alayhi salatu wassalam, "Rubba sa'imin laysa lahu min sawmihi illa al-ju'." Heewi aadenjo hooruɗo, hara o mara njoddi ko o hoori kon, si wana heege nge o weela ngen. Yo Allah dandu en ɗum ya rabbal alamin. Aynen korka men kan, wata en bonnuka, wata en yeebuka. Yo Allah o newnan en hoore no yiɗi o yalli o jaɓana en. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.